na'am nder sifaji nayi ɗin ɗi imamu ali ibn abi talib hokki sifaji ɗiɗi laatiɗi dagata ko Allah siforeɗi non kulliyan o hokki ɗiɗi ɗi ko fahinda no tawa nder sifaji Allah. Sifa arano mo dagata ko Allah sifore kan woni bi'a Allah no goto aɗa nufi nder babul limore, sabi biɗen hunde fu ko wala ɗiɗaɓel fu natta nder limore. Ɗiɗaɓel ciforoɗa Allah no goto gattaɗum min babil ajnas haro jins, yani jinsi kam woni ko laati no wodi kabiliya laato no wodi masadiki ɗuɗɗo ɗe tawa har none muɗum no goton. Sai wa ammal wajhani allazani yasbitani fihi, amma jihaji ɗiɗi laatiɗi no tawa nder sifaji Allah tabinɗi Allah tabi no tawa nder sifaji Allah tabitiɗɗi. Fa qawlul qa'il kongol bi'uɗo huwa wahidun laysa lahu fil asya shibhun, sai bi'a Allah no goto laati Allah wala yeru nder kujje wala fu ko nandi Allah. Kazalika rabbuna, ni wonno Allah siforte. Wa qawlul qa'il innahu azza wa jalla ahadi al ma'ana, nane kongol bi'uɗo Allah no goto ya'ani bi annahu la yanqasimu fil wujudi wala al aql wala waham. Kazalika rabbuna azza wa jalla, non bi'a Allah no goto laati sendatako wawata laatade ɗiɗi fil wujudi nder ɗo en nder wujudu o, la fil aql hakkillo wawata sendude ɗum, non waham wawata sendude ɗum, bafu wawata sendude ɗum. Sabe hunde fu ko laati jiiɗa wodi ɗiɗaɓel fu aranel ngel wodana haddi, sini aranel ngel wala haddi to hanti dari ɗum fu ɗiɗaɓel ngel heɓata laatade. Don haka Allah no goto non la hadda lahu wala nihaya lahu aslan wa huwa Allah mutanahi. Hunde fu ko laati duko irini en ko laati la hadda lahu fu wala ɗiɗaɓel abadan, sabi ɗiɗaɓel sayde aranel hanti den ko ɗiɗaɓel fuɗɗa, sini hana irini fu hana. To sini tawama hunde wala haddi to fa nder hakkillo e nder waham wawata sendude ɗum abadan. Wabil iktisari Allahu ahadun wa wahidun la bi ma'ana al wahidil adadi. Bil iktisar ko gatten talkisi nder muɗum, Allah no goto non ahadun wa wahidun, Allah no goto kuma gotum ba ko Allah wala der mana limore wala der mana naw aljinsi bi ma'ana alwahda azzatiyya bi ibara auda wahdaniyatuhu ta'ani adam wujudil misli. Gotum ba ko Allah ko nufa e mun kan woni rafi wodude yeru wala haro yeru Allah wala haro andal wala haro bawde wala der sengoji fu, Allah no goto der kujje fu. Non wasabihi wan nazir, Allah wala yeru wala nandi. الدليل على ذلك واضح فهو ذات غير متناهية، سابي ذات الله غير متناهي ولا حد من كل الجهات سنجوجفون. ومن المسلم أنه لا يمكن تصور ذاتين، نتوا ود تصوير لا سيبو ذاتي جديد لاتي غير متناهية ويكون جديد إنه أما إغلا حد أبدا قوتل تلاتو نل ولا حد من كل الجهات در سنجوجفون. تو إرني وني قوتم باكو الله إذ لو كان سمت zatani senita wanoma ton en woduno zatiji ɗiɗi laatiɗi irini en la kanat kiltahuma mahdudataini, da senita wanoma ɗiɗo non laati mo ɓe goduɗo haddi da laatake no ngel hemmaƴƴi fu no wodi tahdid no wodi haddi to haɗata. senita wama no wodi haddi to haɗata mustahil an yakuna ilahan, ɗum wawata laatade Allah sabe haddi ɗon kam watta ɗum haddi on no ɓuri ɗum mangu. hanno andira zarfu akbar min almazruf. Walamma kana likulli wahidatin minhuma kamalati ukura, seni tawanoma ngel hennon fu no wodi haddi ko gotel fu wala kamal no jacci kamal muɗum huɓay sabe no wodi haddi, sabe waɗi ɗiɗo seni wi'ama ɗiɗo kan woni ngel hen fu no wodi haddi to haɗi ko ngel to fuɗɗi arane ngel no wodi haddi to fuɗɗi no wodi haddi to hanti, ɗiɗaɓel ngel sai fuɗɗi kando to arane ngel hanti ɗo sai yehi hantoytogo, sai ɗum hawri ɗum nandi sengo ɗum seedi sengo, seni ɗum fotti nokku fu ɗum nandu non ɗum witake ɗiɗi absalan ɗum witake na photocopy ɗum lataki na nuska, fayse ɗum lati photocopy no wodi asili e ko hana asili ɗum ɗon sendi ɗum. don haka Allah woni wahidun ahadun la sharika lahu la fi ilmihi wala fi qudratihi fi kulli aljihati wa ghayru mutanahi. hadha huwa at-tauhid al-ilahi, ni woni gotum bako Allah. sai kalima Allahu as-samad en kalino do kalima Allahu as-samad
ɗume woni assamadu wa huwa alwasfu akhar li zatihi almuqaddasa. Assamadu no tawa nder sifaji Allah fahinda, no tawa nder sifa goɗɗo nder sifaji Allah. Wa zakara almufassiruna wallugawiyuna ma'ani kathira li kalimati samadun. modiɓɓe luga e modiɓɓe tafsiru kali manaji ɗuɗɗi sanne dow kalima assamadu. Ar-Raghib al-Asfahani fi mufradati al-Qur'an, sini en gari dow mufradati al-Qur'an li Raghib al-Asfahani, yaqulu as-samadu huwa sayyidu allazi yasmudu ilayhi fil amr. As-samadu ko woni as-samadu kam woni horejo laatiɗo tokkuɓe ɗuɗum nane tagefu muɗum no waɗa muradu muɗum no nuforo ɗum moƴƴere. Ay yaqsudu ilayhi, iɓe nufo e makko, iɓe elamo, iɓe garta e makko. Wa qila as-samadu allazi laysa bi ajwaf, nane as-samadu huwa allazi laysa bi ajwaf. Wa fi mu'jam al-maqayis al-lugha, hunaka mu'jam مقاييس اللغة. الصمد له أصلان، الصمد كلمة الصمد نودي أصلي جديد در اللغة. أحدهما القصد نلاتو يعني الصمد يعني نفرتير مؤير، الصمد يعني القصد. والآخر الصلابة في الشيء، صلابة جور الإهونة كهنا كهوي. والله جل ثناؤه الصمد لأنه يسمد إليه ibaduhu biddu'a wa talab, e bidenne Allah woni as-samadu kan woni nuforteɗo moƴƴere, saabe jiyaɓe Allah no nuforo Allah biddu'a wa talab, ela Allah moƴƴere non no ɓe pilo to Allah. Wa qad yakunu hazani aslani al-lugawiyani huma asasu ma zukira min ma'ani li samad. Kalimaji ɗiɗɗiɗo, asiliji ɗiɗɗiɗo indaɗi ɗi godi ɗum ɗon, ɗi laati asasa han fondation ni nder mana assamadu pillaɗo nder dewte tafsiru e luga fahinda. Naam, iri manaji ɗiɗo. Mithlu alkabiru allazi huwa fi muntaha al azma. Assamadu yani alkabir mawɗo laatiɗo fi muntaha al azma, yottiɗo wala ko ɓuri mangu muɗum mangu. Wa man yaqsudu ilayhi nnasu bi hawaijihim, nan aksamadu kan won nuforteɗo haajuji himɓe, mo hen fu watta haaju muɗum wi'a haaju anni Allah huntana haaju an, tage fu warta e muɗum. Wa man la yujadu asma minhu, laati wala fu heɓatake ko ɓuri ɗum, kan woni assamadu yani fil ghaya. Wa man huwa baqin ba'da fana'il khalq, kuma fahinda assamadu no laati nder manaji muɗum laatiɗo kan woni koddotoɗo gaɗata geefo fu hanti, kan woni azali wa abadi wa saramadi. Yani azali wala fuɗɗari har fuɗɗari muɗum har bidaya, nonno abadi haro akirdu ko wala nihaya, sai ɗum hawri ɗum laati saramadi, laati fi kullihi wala fuɗɗari wala bidaya, saramadi. Kuma fahinda nder manaji ɗiɗo fillama an imamil Husayn ibn Ali, fillamatu imamu Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, annahu zukira li kalimati as-samadu kamsa ma'ani. Imamul Husayn fahinda fillake wiide ma'ana as-samadu no wodi manaji joyi. Wa hiya as-samadu allazi la jawfa lahu, no wi'e as-samadu. Kuma fahinda as-samadu allazi qad intaha su'daduhu, ay fi ghayati su'uda, yani as-samadu no laati nder manaji muɗum laati intaha su'udadu, horagu muɗum fil haddi, laati horejo gum fu wala yeso muɗum, fil ghayati su'uda. As-samadu allazi la ya'kulu wala yasrub, kuma fahinda no tawa as-samadu laati mo nyanta yarta, no tawa fahin nder sifaji Allah taba sabe rafi haaju yani ghina. As-samadu allazi la yanam, kuma fahinda no wi as-samadu laati ɗanatako, hannon no wira Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah kan woni gonɗo e zati muɗum laati ngongol nangata ɗum masa ko ɗoymo. Ay kuma as-samadu allazi lam yazal wala yazal, yani ko binode as-sarmadi al-abadi wa da'imi. As-samadi yani laatiɗo no ɗon sedata no ɗon fa abada. Insha Allahu nder manaji ɗiɗo fahinda garwan ɗum ɗo. Na'am, fahinda fillama to Muhammad ibn Hanafiya, nabi Muhammadul Hanafiya, fillama ƴetto Muhammadul Hanafiya, Muhammadul Hanafiya ɓi Ali ibn Abi Talib, kanko ɗo o fillake o wi as-samadu al-qa'imu bi nafsihi al-ghani an ghairi. As-samadu yani gonɗo e zati muɗum, laatiɗo keƴiɗo hoore muɗum, mo wala haaju e bafuy, sai hunde fu wodi haaju e muɗum. Wa qala ghayruhu as-samadu al-muta'ali anil kawn, yani taguɗo kawn, mo tagefo fu wodi haaju e muɗum. Insha Allahu ɗo wonto dartoɗen, sai garowen ƴottinen mana as-samadu. Ila liqa.
assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.